wona noon gandu gollirta mbaɗa yiɗi dartoɗen kadi to banggue dalillaji to banggue ɗemɗe to saabu ko ɓuuri ko hen hewde on ko wittongo e deftere nde ina hollira gootago leƴƴi Sénégal to banggue iwdu men no hollira to banggue jiidigal ɗemɗe ma mbiya ni elle e nder ko feeñi ko e nder dalillaji taw jowtiɗon ko e ɗemɗe ɗe jiidigal men elle ɗemɗe Afrique naji fof ɗemɗe Sénégal foof ina jiidi e ɗemɗe Égypte no kaldanno ene woodi to banggue jeerodiral ngal mbaɗɗon ngal ene woodi ay ɗum ɗon won ganndo goto adi hen windude ene jeeya adiɓe windude e ɗum ɗon o wiyete ko Lilias Homburger. Lilias Homburger ko allemande hen française hen e anglaise hen omo jeeyɗe e leyɗele fof ko ɗemɗiyanke duuɓi hedde 1928 o adi windude e gueɗe mbaɗe noon omo windi hen bindanɗe kewɗe omo windi windande mawde wiyete ko les représentants de quelques hiéroglyphes égyptiens en Peul woni bindol misira ngol walla konnguɗi jaltugol ɗemgal misira ene tawe e wonko tawete hen e ɗemgal pular ngal gila nden omo gonɗini kanko ɗemɗe men ko toon ummi séréer kadi omo nawri ɗum toon ndeke noon sa ƴeewi effectivement ko haala hen ko Senghor ni ko ɗum waɗi ha Senghor nde laami nde kañum Senghor e koye séréer ɓe mumo jeeyano aɗani Senghor janggui école goto ene wiye no wirno école des langues orientales o janggui toon Lilias Homburger e jeeyano e jangguinnoɓe mo ɗum waɗi nde o laami nde o eri ƴewde so tawi ko Homburger haalno ko ceerno ko haalno ko ene woodi walla woodani ni woni o nawi étudiant uji yo mbittoyi par ce que ɗemɗe men ene jiiɗi hay ɗemɗe dravidien wonɗe jaabi ende hannde par ce que Homburger noon wino ko ɗemɗe men ɗe nden o wiiɗi ummi aɓe jiide ɗemgal misira kono o wattini wiide ko ɗemgal misira ngal e ɗemɗe men ɗe fof ummi ko to inde dravidien Senghor noon wi alay saago jarribo ɗum ha andan way o ƴetti étudiant ojo nawi toon étudiant ji tati oɗo ko séréer haalata oɗo ko pular haalata oɗo ko wolof haalata kamɓe fof ko wittoji to banggue ɗemɗe ɓe jaari ɓe mbaɗi hen defte mabɓe kono kamɓene ɓe gonɗini ɗemɗe men ko toon ummi kono ay hande ɗum ne kadi Allah laɓɓini ɗum ɗemɗe men ne jiiɗe ɗemɗe dravidien kono beele ko enen peeri toon garɗen ga walla ko dravidien jalti Afrique jeeyi toon ɗum kamɓe ɓe sikke ɓe mbaɗani hen sikke ɓe mbi tan ko enen peeri toon garɗen kono ay hande wittoji ɓurɗi fof haro lidde pawi koye ko wiyete génétique woni donaɗi ɗi ganduɗa ko gandal tan lugal wawi ɗum feññinde to banggue ƴiƴam to banggue mbaadi neɗɗo holko waɗata neɗɗo o wayani guiri mum komaɗi ɓawla walla mbayno guiri tubakoɓe ni walla hinere mum naako walla wona hinere fortine ɗum ɗon foof ngal gandal hande ko kañum wi ndeke ƴeewi eɗen jiide dravidien ƴiƴam kono noon dravidien wonko jogui kadi e ƴiƴam mumen ko en jiida e mumen te ɗum ɓe jiidi ɗum koye leƴƴi ɗiɓe tawi toon ɗiɓe koddi toon ɗi ndeke noon te ɓe mbi ko jiiduɗen e dravidien ko to banggue ƴiƴam ɗum adi e ɓalli mabɓe ayi ndeke laaɓi firti ko dravien jalti Afrique jaadi e ko jiiduno ɗumen to banggue ƴiƴam nden ɓe jeehi toon ɓe jooɗoyima toon ɓe jiggi ƴiƴam goɗɗam ɓeɓe taw ɓe jiggi ɗum koye leƴƴi ɗiɓe tawi toon ɗi ɗum kam holli tan dravidien wona toon ummi gari ga ala ko ga ɓe peeri gandirta ɗum ko ndeɓe peeri nde ayi sa ƴetti pine ɗe pinal misira e pinal elam woni ɗo wiyete Mésopotamie hannde ɗo e pinal inde dravidienne woni koɓe mbiyata les civilisations de l'Indus sa ƴeewi pine ɗe a waddi ɗumen to banggue ɓurde ɓoyde tawata ko pinal misira ngal ɓuuri ɓoyde pinal elam fawi hen pinal dravidien ngal wattindi ndeke noon sinno ko enen peeri toon ngal toon pinal ɓurata ɓoyde ayi ndeke dalilaji ɗiɗi ndenni ɗum ko fawi koye ƴiƴam woni wittoji battidiɗi ɗum o fawi koye pine ɗe hande o pinal fof ne wawi ɓetede ande duuɓi no pooti tawama ko pinal misira ngal ɓuuri ɓoyde pinal elam rewi hen pinal dravidien rewi hen ndeke sinno ko toon pernoɗen ene yooɗi taw ko pinal dravidien ngal ɓurata ɓoyde saabu ɗum neɗɗo wawa wiyede ko kaari jibinma kecca on ala ko kañum foti heccudema voilà so e dartima e preuve woni dalillaji ɗi nokkireɗon to banggue ɗemɗe toyete hen saahaji ko ɗemgal ngal walla kelmeɗe ɗe ɓattodirat tan piɓon wonde ko ɗum fotata wonde walla jalti noon hen tonngol wonde ko ɗum ɗo fotata wonde walla ko kelme ɗe ganduɗa ɗe to banggue koɗe pirata
ko ɗum godi e nder ɗemɗe ɗe fof to banggue ko taariɓe fof environnement kelme ɗe fof ko kañum men dokkata on e wawde wiide ɗeɗo kelme ɗe ko ɗeɗo mi rokko yeru won kelme ɗe ganduɗa ɗe ko misra tawateɗe ga e fulɓe to banggue hay to banggue laamuji to inde ɗe ɓattodira tonguen ko ɗum fotata wonde eyyi aɗa andi sa wi ɗemɗe ne jiidi kelmeji ɗi kelmen ndi ne heewi hen fayida kono a wawi wiide konngol nani tan ko ɗum ɗo firata ƴetta konngol gongol tawa ko ene ɗeɓi ɓaɗade tan hono ne heeɓe mbaɗata ni hande no nanirmi yimɓe ne mbaɗa ni wiya ɗum ɗo ne ɗeɓi nandu ɗum tan ko ɗum ala yarawde ko ɗum aɗa andi ko konngol firata konnguɗi soɗi nandi ɗi jiidi wowlagu yataw firongo ko goto firongo so woni woto e ɗum ɗon aɗa wawi wiide ndeke ko aɗi jiidi kono noon soɗi nandi wowlago tan ɗi ceeri firo a ƴeewani ni firongo wonen ƴeewata ni firongo alay sago ƴeewa firongo so tawi firongo ko woto ayi ɗo joni misiranaɓe mbiyanno naggue ko naggue enen mbiyeten ko naggue te sa ƴeewi konngol mabɓe ngol kala ɗo jaaɗa e Afrique naggue ko noon wiyete hay sa yi Afrique central ko naggue ɓe mbiyata ay ngabu wonno ɓe mbiyanno ngabu ay sa yeehi ha Afrique central ɓenne ko ngabu no mbireten ngabu ni ngabu kadi ene wonde e gueɗel gonguel ngabu oɗon gandi yettere ko diba dibanaɓe kadi yettereɓe diba ɓe subalɓe yettereɓe diba ɓe ko ngabu woni soore mumen ɗum Égypte ko noon wayi aɗa andi ko way noon sewde jiidigal bangal noon ɓaɗodirdi wawa wonde tan hasard adini wawa ay ɗo joni jiiya kadi ɓe mbima fari ɗo garɗa foof fari kam sa nani Samba Jabare Samba ne yima ɗum fari yo fari yeddaki mo yeddi fari kala maaya aɗa andi kam oɗon te Yoro Diaw haali wi inde lamɗo tigui rigui to jolfuɓe e to fulɓe ko fari ayi te o wima ɓen feri ko misira ndeke noon hawriti fari o noon ummi koye per a woni galle mawɗo per woni galle a woni mawɗo ayi ilo ko maayo nil ngo wiyeteno ilo ummi koye iru a woni ndiyam mawɗam ndiyam ilam te enen ilo ko ndiyam ko ilo noon aɗa andi kadi sa ƴeewi ɗum iru a o soɓe wino ni tan iru a ɓe mbiya o iru a kayne woɗɗi ilam ene woɗɗi ilo kono noon Allah walli en konngol ngol ɗemgal grec par ce que grec en jooɗinoma toon jaali leydi ndi ndegol egga e ɗemgal misiral ngol naate ɗemgal grec ngol wonti ko ilos so noon ko marque de classe woni ɗemɗe catégorie fedde ɗemɗe fof ne jogui tan no mande so ko mande ɗaɗol ngol woni ilo ayi te ilo ko maayo nil ngo ay sa are fulɓe mbiyatma ko ilo enen mbiyata ko ilo ko konngol daɓɓiɗinagol woni ilam wawi wiide ilam walla mbiya ilo kono en mbi kadi ilo ko kañum artirani fulɓe nayyi eɗen mbiya kadi nayyi jalti koye ndiyam ay ndeke noon sa ƴeewndima gueɗe ɗe taarindi ko gotiri sa ƴeewno taari par ce que sa wi ko ilo artiri nayyi walla nayyi jalti koye ndiyam so tawi ilo ko maayo wonno ayi hankkadi firti ko ilo artiri nayyi walla nayyi jalti koye ndiyam fof ko gotum te to misira hanki to sa yi aɓe jogui ngaari ndi wiyata ko aab ngamdi ngaari ndi ɓe mbi yaltata koye maayo nil ngo ngaari ndi tawdi koye maayo yaltata ene ko fulɓe gonɗini fof ngaari ndi koni ɓaleeri andi waɗi fellere ranere e tiinde kamɓe ko ɗum wonno ngaari ndi ko noon siforte no soni feeñitaɓe gandi ɗo ko ngaari ngamdi sawdi koni ɓaleeri andi waɗi fellere ranere e tiinde tende yaltata koye maayo sono yalti ma wonɗo ɓe joƴƴinine fodde manama jonte tati haade yimɓe mbawde yiideni ayi enen ga ngaari cifortendi noon foof wiyete ko ngamdi so feeñe e sefre ma tan gonata koye weltade par ce que aɗa andi ɗum ɗo sefre ma koko ɓeydoto aɗa andi ɗum ko détail wona mere ngaari ni no wiyete sifa muɗum foof woni gotum kamɓe fof ko fimde mabɓe ko wotere e ɗum ɗon eɗen mbawi kadi sen belama ƴetten jaale a yii sinno joni caméra mon ne wawi ɗum hollude ma yi jaale mabɓe jinnaɗi mabɓe dengue mabɓe e baaɗi mabɓe mbiyan gaawe fof ko gotum aɗa andi ɗum ɗon noon ndeke so wiyama ɓeeɗo de ko toon ummi
hay ngembe aɗa andi serraɓe ene korsini ngembeji ari mawɓe jiiraki ne mbaɗi ngembeji kono enen ngembe kutorto ɗum tan ko ñande awa dawi walla ko way noon ay kamɓe ko ngembe a yiyata yimɓe subalɓe ne mbaɗi ngembeji men en jolelaɗi ɗumen no gawa anani e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon ndeke noon to banggue pinal won gueɗe kewɗe ɗum waɗi noon ɗemgal kadi ɗemgal ngal laɓɓini ɗum hay sa ƴeewi joni to banggue ɗemgal doole e gueɗe ɗe ganduɗa ɗemgal wawa ɗumen jiggade woni terɗe ɓandu ay joni yitere hinere nofru hoore mana jofe sa ƴeewi ɗum konguɗi ɗi fof ko goori ɓe nan hen ma yi inɗe ɗe ko goote aɗa andi noon yimɓe so jeeyi ha jiidi inɗe terɗe te ɗum jiggiraki ɗemgal fof ne jogani hoore mum inɗe terɗe so inɗe ɗe kawriti tan tawata kono wiyani jomumen meeɗi rendude dartol eyyi won rogere wotere ina woni min woni rogere ɓurde jeeya ɓurde weldemi woni brassage et unité culturelle woni enen e koye men ni gaga yiiloyade iwdi enen e koye men eɗen poti andude ga to nder wonko jiiduɗen to banggue ɗemɗe wonko jiiduɗen to banggue pinal gam tabitinde gotagu leydi Sénégal ɗon e nder nde ɗon rogere ko gueɗe piine ko ina hollira wonde leƴƴi men ɗi koɗe gooti hay so tawi en ceerti to banggue ɓe ko ni kaldata ɓe ko ni mbirata walla to banggue tago e mbadi ko way noon gotagu ngu to banggue pinal e to banggue ɗemɗe ɗon mbiɗa sikki hunde wonde fayida wona mere waɗi min wadde ɗum taw kadi ko Sénégal naaɓe koye mum joni kala wona mere waɗi min ay ɗum jeeya koye bindande battidiɗe bindande ɗiɗi battidiɗe koye ɗum pawi wonde holko jiiduɗen ay min journal L'Asli aɗa siftora bindande kewɗe mi waɗi hen bindande kewɗe hoto ummiɗen holko jiiduɗen il faut ko yimɓeɓe ganda ala foof leñol tan mbiyowol min ala mi jillani ala te jilik mbawi o ko on nafi en saabu ɗum goto foof ma andu ndeke wonko jiiɗe goɗɗo o hankkadi wooda ko renti ay ɗo joni enen hakkude men serraɓe tan ha joni so ngorude ne waɗe tan a yiyata ko loode jaltata walla ñaaƴe walla boom ni goɗɗum e goɗɗum ɗum firti ko serraɓe ko toon ɓe konno min babam nde wuuri nde min joguino tanam goto koto serraɓe to wonno ndeysan babam ne heewi ene hewno yaade toon caggal ɗum o artirimo Fuuta kono noon babam ɗum waɗi ene andi serraɓe o wiyata serraɓe kay enen mumen kam ken gotum tan o ƴetti to banggue so neɗɗo are duhade yeehi ha mawni hankkadi en jogori duhade o wi no serraɓe mbaɗata ni ko noon mbaɗanɗen so neɗɗo hankkadi felliti ene jogori duhade o wi waɗante ko jaw totte mbangu walla ko way noon yaaha noon ne wayno bandiraɓe mumen o wi ko jomum tottere ko ɓorno fof enen ko noon mbaɗanɗen ko islam o tan itti ɗum e men anani o wi ñantugal men ko gotal ñaaƴe cakkaji ɓornotoɗen ɗen eyyi mi haali joni haala ngembe kamɓe keddireɓe ngembe ha joni a yiyata tawa tan yimɓe mawɓe ne gone less lekki ɗum kam mi seedi ɗum ɗuguiran enen mbaɗi ngembeji mumen ene ɗumnino bon ɗum foof ha joni minen to amen to won nokkuji nan toon aɗa yiyan nokku joni ne wiye Buccel nokku ne wiye Ngocco nokku ne wiye Njaajaan ɗum fof minen amin gonɗini ko kolaɗe ko nokkuji Buccel ko cangol tan nan ɗon nan hakkude Sinthiou e Beltoyi noon wiyete Buccel Ngocco ko won hayre wotere nan ɗon Tulel Ngocco ko toon koye nder Banjie woni anani Njaajaan nan woni tan saɗa fayi Demer nan waɗɗani Demer no fewi ɗen kolaɗe fof ɓe mbi Njaajaan ko serraɓe jeyno kolagal ngal nde noon yimɓe gaari jaɗe mumen hankkadi gone wiide Njaajaan hankkadi Njaajaan o heddi ha joni won tulon nan toon ko jiyata kene mbaɗi kaaƴe ko mbiyataɗa ko serraɓe konno ɗum ndeke noon ɗum kam ene waɗi mandeji mum ay Henri Gravran missionnaire goto garnoɗo tumnil serraɓe nanno ɗum ene diñi o waɗi maɓɓitoji mbaɗi fayida won deftere wotere o winde ko cosaan heddinde nde koye diine serraɓe pangol kono o wi nde o anni ƴewde hoto serraɓe ummi haade makko nadde diine mumen o wi o rewidima o refte teppe serraɓe guila Siin omo refte teppe ɗo ummino omo yaha o ari e Fuuta hawo diwti Fuuta o naate jeerede Sahara nde ko toon teppe serraɓe majjirimo nden noon deftere makko adana nde cosaan o wino ko serraɓe kam ko hankkadi ko toon koye jeerede Sahara nde jalti kono ay pangol nde o arti e pangol o waddi diine e diine serraɓe e diine misirnaɓe hanki o wi ndeke
seereraɓe ndiwi jeerede sarade ndeke ko misira ɓe ummi saabu diine mabɓe o e diine misiranaɓe ko gotum te ɗum Yoro Diaw haali ɗum Yoro Diaw haali ɗum wi ko la religion sérère est une forme corrompue de la religion égyptienne anani o wi ko diine misira hanki baylaɗo tan memtade seeɗa ɗum nani ko donc Henri Gravran e Yoro Diaw kawriti ɗon kadi te sa ƴeewi seerraɓe ha joni wonko so neɗɗo sankima wonno ɓe mbaɗiranto ɗum gaska ka wonno assirté soɓe gasi ɗum ɓe mbaɗata ko no wayno ɓundu ni tan yaha nder so yi ha nder ɓe jaccina ɗum leeso waɗe hen jomum fawe hen tarne hankkadi ko alay saago woda ko yaadi kamɓe ha joni aɓe kedde ɗum ɗon ɗum ko misiranaɓe hanki ɗum enen noon wonko keddoroɗen e ɗum ɗon ay joni ko mbiyeten mogga ko mogga ɗum sa yi misira ma taw ɗum toon to banggue so maayiɗo ina so maayiɗo maayi joni waɗe gaska mawko waɗe gaska mogge voilà ɗum mbiyata ɗum ko mogga kamɓe aɓe jogui ɗum ɗon ene jogui ɗum ɗon ko seerraɓe mbaɗata ko noon ɗum wiyatno ko hypogé woni añere nanade nder leydi tawa noon to leydi yettata ko jomum taw ko suudu woni toon leeso waɗe toon jomum yaada hankkadi kabirɗe mum fof bagage mum fof par ce que ɓe gandi neɗɗo so wona maayi tan maayi ala so aɓe ɗamini gurdam gonɗam kadi ɓe bandiraɓe men mayno tawa ene neldi nelde sa yeehi nawana ngal ɗo guertogal nawana ɗum bandam ɗum fof nan ɗon ayi to banggue nesuji ayi ɗo joni sa yeehi ɗo fuutaɗa tan yaltirde fuuta hedde Fanayi en hankkadi torɗo wona tawata ko ɓeene jette Faye Fanayi ni inde wuuro ngo e hoore mum voilà ɓeene jette Diouf Fanayi ɓeene jette wuuro ngo jettode seerraɓe nan toon ha heewi jofde nayyi voilà e ɗemgal sérére voilà ayi ɗum ɗon firti ko leƴƴi ɗi ko goori ayi ɗo joni jolfuɓe wona wiyete ko jajan yalti koye Farmata Sall gueɗe ha ayi so tawi on yalti koye Farmata Sall kam enen koye men ɗuminini hankkadi yimɓeɓe ko tifodiri ɗum ɗon kamɓe waɗi noon koɓe koddi to mbiɗen to haade mabɓe ferde nden ɓe peeri aɓe gaare lawol kadi ɓe gardi sabu fergo Dia ogo ngo oɗo Yoro Boli Diaw wima fergo Dia ogo ngo Dia ogo en nan hen kono en wanno jolfuɓe gandirtani wanno jolfuɓe o wima ko won leñol e jolfuɓe wiyeteɓe ñole en ay ñol déjà ko ɗumanaji wiyeteɓe ñole en ko nden e nder fergo ngo ko nde ɓe gaari e nokku goto ne wiye tit ene wayno ko sewde ni woni koye nder jeerede ɓe pofti ɗon ɓe dakli ɗon o wi ngol leñol ko ɗon feeñi yalti koye jolfuɓe ndeke noon wona jolɓe o wima kadi fergo tourmis ardi kadi e leƴƴi goɗɗi donc gila nden leƴƴi ɗi puɗɗi jillodirde par ce que hande sa ƴeewi won jettoɗe Cheikh Anta yiiti ɗumen nibi wan en li en si en ɗum fof so tawi jettoɗe mbaɗe noon nan toon ene woodi ndeke firti ko wiyaɓe haalpulaar en jalti koye jillodiral hakkude fulɓe e seerraɓe walla hakkude fulɓe e jolfuɓe ganden kam jillodiral ngal sene woodi wona ɗo wona ga ngal waɗi ngal waɗi ko jilla toon te won yimɓe nan nde garɗen nde kadi e dande maayo Sénégal ngo ko nden ɗon kadi yimɓe gondi ha joni no mbiwami ni sa yeehi Fouta ma taw toon jolfuɓe batte mumen nan toon ɗum duttata men koye deftere professeur Oumar Kane la première hégémonie Peul on waɗi hen les apports mana wonde ko jigguiɗen e leƴƴi goɗɗi ko jigguiɗen soninkoɓe ay soninkoɓe nde ganna fusi doole galleji ko nden gaari sakoɓe en dukke en Touré en Talla en caggal ɗum kadi waɗi fergo gongo ɗum waɗi hande o ɓen hankkadi aɗa andi caye ɗumanaji ma kono won soninkoɓe ha joni nan toon cayani ɗum nan ha joni soninkoɓe en haale toon sawi ko wayno Ɓokki Diawe en e gure mbaɗe noon ene keddi ɗumanaji ha joni won jolfuɓe joni en gaari en naate men won seeɗoji en seeɗo sembe en seeɗo taw ko adi ɗum ni ɓooye wona tarique ɗum ni ay minen amin jogui wuuro woto nan sara wuuro amen ene wiye Mbañu Mbodj wuuro ngo wiyete kono Mbañu Mbodj ko konngol ñawnaɗon ko Mbagnick Mbodj noon ko goto e ɓiɓɓe suudu laamu Walo Barak foɗodira laamu maaro heɓani geddi feri ari sinci goɗon wuuri way Mbagnick Mbodj wonti Mbañu Mbodj nan ɗon ha joni ko ɓen Mbodjɓe nan ɗon anani ɓe natti haalde ɗemgal gadantewal jolfingal non joni ko pularɓe kalata aɓen ɗon ɓe koddi koye jayɓe kamɓe goni mana adiɓe arde jayɓe ɓe ko dewol mabɓe
kono jaaɓe ɓeene kañumenne wonɗo ummi ɓenne kadi won wiiɓe ummi ko Jolof ngari ndewri Sokku en anani ha jettiɗo Dormos ɗo aɗa andi ɗum ɗo fof nde koli ari nde kadi wonɓe ardi nde kala ko kewi nde wonno ko enen koddi leƴƴi ɗi ko jandiroji tan ko jillodiroji gila nde kodduɗen ha hankkadi mataw fatti heddiɓe ɓe péri ɓe payi Sine ɓe payi Saloum ɓe payi mana Jolof Fouta kam ko ɗon woni Gravran wiyata ɗum ko le sanctuaire national woni kala ko fuɗɗi fof en kawriti ɗon ko ɗon fuɗɗi ndeke noon ko maayo ngo wonimo sababu mum ko maayo ngo maayo ngo e ko maayo ndiyam belɗam nan ɗon e waɗi ɗon e reme ne waɗi ɗon e ayne ndeke noon kala garɗo yiɗata ko wonde ɗon ma ronka tan nde yaha ɗum ɗo ne wawi dartinde dukoji ko ɓeɗo gadiɓe ko ɓe gadiɓe to banggue leƴƴi hakkude men to banggue koddigal ɓeɗo ni godana ɓe ɗum ɗo ɗum no foti wawi dartinde ɗum woni fandare amen minen aɗa andi no mbiɗen ni dartol alay saago nafa yimɓeɓe joɗade tan ne fiito becce min komi toroɗo min ayi aɗa andi toroɓe kam balle ɓennuɗe ko hen min gonno won séréer goto min mawninanno oye Faye Pape Faye waɗa toroɗo d'honneur aɗa andi séréer kam so waɗama toroɗo kono noon ko hollude rek toroɓe ɓe ñande hen min e Abdoulaye Elimane wonko min kayli hen toroɓe ɓe ko pirto becci ko fof kañumen battidi arde ko nden a janggat tan gona mbawa qurana hankkadi mbawa sari e ɗum nañum gona jibɗo voilà mbaɗa duɗal ma walla mbasa waɗ duɗal gona toroɗo hankkadi kala jangguɗo ummima e leñol mum wi so tawi ko ceɗɗo wonno natata wonde ceɗɗo so tawi ko pullo wonno natata wonde pullo so tawi ko cubbal wonno natata wonde cubbal so tawi ko baylo wonno natata wonde baylo wonta toroɗo ngol toreɓe fof battidi kono ay hande kañumen fof ɓuuri ɗuminen mo jiiɗa fof nan fiito becce hindi udditinde jaaɓi mabɓude ko heewi mabɓi ko heewi kono caggal ɗum ndeni yeehi hankkadi ha koɓe jinno koɓe keeɓi ɗum nde ɓe keeɓi laamu ɓe itti ɗum e juuɗe deniyankoɓe hankkadi ɓe mbi joni noon udden hankkadi ndeke noon ay hay e men joɗade tan ne fiito becce taw an so asko dawi tan ñantata koye subalɓe walla ñanta e jawanɓe walla ñanta e seɓɓe walla ñanta e wayluɓe ndeke noon walla ñanta e jawanɓe par ce que tani janggo tan mana ɗumini wonti toroɗo ndeke noon eɗen poti artirde haqqillaji men goto fof anda neɗɗo woni neɗɗagal mum tan neɗɗo ko naftowo rendo mum tan ko ɗon yimɓe ɓurdirta kono joɗade tan min tanam ko ɗum ɗo wonno tanam tan kadi aɗa tampina yimɓe tawa ala fof ɗo fawi yimɓe fof poti goto fof wonɗo ummi ndeke noon yimɓeɓe so gandi ɗum ɗo goto fof ndeke ma artirde jabbere mum ma hormo goɗɗo anda ndeke enen fof ken gotum ko ɗum nafara en ay yimɓe so goni gotum ko ɗum rokkata ɗumen doole ko ɗum rokkata ɗumen hurum